ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ngenara damga lowre ɓondo guidimaha sehil babi makama banjula ngabo kon waktu yoni ha to ñoro tugunaraŋaɓe kame banna karta ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal hoore jolidi ndi jamma hanki udditi hormiti lawola taw kadi ko ya ngara ayi bede fade Mbour ha tonto Thiès kala tonto leydi Mauritanie fedde Mauritanaɓe finoɓe to Espagne kolliti kañumena jaɓani sungoji badɗi tonto sursarɗiyeji nde leydi Mauritanie ten kadi ngala sarɗiyanke caggal toɗɗaɗe tonto sursarɗi leydi Mauritanie tonto leydi Mali G5 Sahela caggal nde dartinno golle mum nogase jeena lewru juin hitande ujunaji ɗe sappo ya jeetati taw kadi ko général Hannan Wulde Sidi hollitiɓe ɓamti golle mabɓe ñande sappo ya joyi janvier ndu lewru ndu gonɗen tonto Guinée Conakry bowallaɗe diwoje ngala Garcia ɓe nangui toon kene foronde capanɗe nayi kilo taw kadi koko fati e banggue huuɗo bon koko kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena so pulago noddi ene hani note noddi ko tabitala pulago ngal leydi Gambie ne waɗi région ngaji jeeɗiɗi ɓe mbaɗi erago e gardugol tabital pulago mo leydi Gambie biteɗo Ousmane Sonko Cissé mayen ketto hen musidɗo men Aliou Diallo. Alo, salamu aleykum musidɓe tabital pulago Gambia. Salamu aleykum musidɓe tabital pulago Windere. Salamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe heeɗiɓe sawtol tabital pulago mo Gambia. Konngol ene iwra on e joguiɗo konngol ko fati banggue tabital pulago mo Gambia tawi ko yamiroɗo hoorejo Oumar Sonko Cissé hoorejo tabital pulago Gambia e gollidiɓe mum foof e kuuɓal. Leydi ndi waɗi ko région ngaji jeeɗiɗi woni région ngaji jeeɗiɗi région fof région ene wanno yimɓe sappo ɓe ganduɗa ko ɓen topiti ko fati banggue golle tabital pulago mo Gambia. Ɗum hawri capanɗe jeeɗiɗo gorko ɓe ganduɗa ko ɓe bureau o joguino topitiɗo ko fati banggue tabital pulago mo Gambia. Oɗo goum ene salmina dendagal ɓiɗɗo pullo gonɗo e nder leydi he e kuuɓal. Ene salmina dendagal ɓiɗɗo pullo hettoɗo sawto men joni e weltare e andinde yimɓe Gambia wonde tabital pulago mo Gambia gila hitande ujunaji 2007 laamu Gambia heɓtiri fedde nde ɗo e nder leydi he hokka ko wiyete registration français mbiya récépissé. Nden fedde gollima hikka duuɓi 12 fedde nden fedde e on ɗon goomu ene aadori e hestitinde yilirde mum ko ɓen noddi dendagal ɓiɓɓe fulɓe Gambia naɓe e laamɓe leydi ndi bang yo bang nde ɓe ngara noto congrès tabital pulago woni koolol tabital pulago ngam hestitinde yilirde e tabital pulago leydi Gambia. Ɓe noddi dendagal neɗɗo mo ganduɗa ka woni pullo keɗotoɗo sawto men e nanɗo habaru o nde yettoto e amen e tawtorte cuɓagol ɓiɓɓe Gambia hoorejo sawabunde hoorejo tabital pulago Gambia o natti soglude pelle e nder leydi he. Ɗum taki o wi noddi congrès leydi ndi foof hawra e cuɓo goto mo ganduɗa kanko foti wonde hoorejo tabital pulago Gambia. Kanko hoorejo tabital pulago Gambia Oumar Sonko Cissé e liggodiɓe mum ɓe jewti o on fannu ɓe nanodiri wonde yo congrès waɗe goto suɓɓe mo ganduɗa kanko foti ardade tabital pulago leydi Gambia. Ɓe nandiri ɓe jaggi ñalande ɓe mbi ñande 9 lewru février woni 9 lewru kadi février walla 9 lewru filto ɓe nodda congrès leydi ndi fownoto e kuuɓal ɓe cuɓano koye mabɓe gardiɗo ko alda e luural tawa e ngol cuɓagol
ardiɓe laamu leydi ndi e dendagal neɗɗo kilifa gonɗo e leydi he ene tawa setto tabital pulago Gambia ko ɓiɓɓe fulɓe Gambia cuɓani ɗumen koye mumen wona neɗɗo goɗɗo suuɓi hoore mum walla wona yimɓe ɗiɗo tatan suuɓi koye mum e nder ɗum eɓe noddi dendagal bandiraɓe fulɓe daraniɓe leñol e ɓamtare to banggue tabital pulago Windere e tabital pulago cate mum kala ɗo mbawi wonde e nder Windere he nde ɓe garata ɓe tawtore konguere o wona ko kamen tigui tawtora e suɓogol ɓiɓɓe Gambia ko alda e luural hoorejo tabital pulago international woni Alpha Amadou Diallo rawanin hitande ujunere e temedde jeenayyi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati to ñalawma nagge Mauritanie ɓe jamirino kam min Aliou Diallo somi ari ɗo e nder leydi Gambie yomin noddu kolol Gambinaɓe suuɓo mo heptini ko enen yamirore men jokki min noddi ɓiɓɓe leydi ndi foof yoɓe gar ɓe cuɓo hoorejo tabital pulago Gambia taw ko ɓiɓɓe fulɓe Gambienaɓe suɓani ɗum ko e mumen on calminama on juurama on jettama e go kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas e tati silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeenaya kabruji men ɗemgal pular horejo leydi Sénégal oɗo saaha golle ɗe o golli garɗude e leydi Sénégal e tugganma tan gila ñande o hurmiti lawol biyetegol autoroute ila Touba wo dartaki guilnden hawɗo saaha mo gonɗen e kala saaha garɗo omon tan uddita gueɗe ɗe o golli e nder leydi Sénégal caggal train biyeteɗo express régional caggal muɗum noon o yeehi tonto Kaolack ha ganduɗa o rokkiri toon ken wona batoje ɗiɗi caggal mo fayi tonto ferfeñe jamma hanke yonta ko autoroute taw kadi ganduɗa ko lawol garɗugol no fewi faade AIBD woni bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne faade toon to Mbour ha toon to Thiès kala jamma hanke o Thiès naɓe kame Mbour naɓe kala kolliti beele mumen no fewi caggal jaɓɓadeɓe horejo leydi Sénégal udditi boli ñalawma udditi boli jamma ɗi pawi koye dow ndiyam ɗi ndegnata ko laaɗi diwoje paya dow horejo leydi Sénégal jamma hanke o e gardugol alata mbiyen e gardugol maire mo wuuro Mbour holliti beele mum no fewi caggal hollirdema oɗo saaha mo gonen yiyande makko nde o yi kay Macky Sall nan tan a ñanta boli Mbour faade to Thiès ha faade to bawal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal kala e ɗum noon horejo leydi Sénégal hanke ɓataki makko ma o saktata hanke o holliti wonande tan ñalɗi paaɗi ɗo hende a seeɗa aled paaɗi ɗo hen noon ma o ya toon to Védène section 2 ko toon tingol lawol uddite ñande hakkude aset kame faade aled kala eɗen ɗuwonamo kanko horejo leydi Sénégal e golle makko garɗude payɗin ɗe o waɗata e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda suka gorko gor teɓama toon taw kadi teɓimo ko dadiɓe Kolda omo woni moto tene kadi o fano ko luuma jawɓe e toon to weeli ngara kanko noon tawami makko ene fonode 50 kilo taw kadi ko huuɗo bonko ko ɗo sa mo tawi e juuɗe dadiɓe ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale batu taw ko sunde secret kono kadi yaltini ɗuma jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisa leydi Sénégal biteɗo Ali Nguli Ndiaye o holliti wonande o joddima e ɓen wonnoɓe jagorɗe leydi Sénégal halfinaɓe nden kay kisal leydi Sénégal hen goto biteɗo Mamadou Niang ne wonde kadi Cheikh en wonde kadi Cheikh Gueye ne wonde Lamina Cissé en wonde Ousmane Ngoma gam disodirde mabɓe ko fate banggue sumgoji payaɗi e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale halfinaɓe ko fate banggue diineji ha tente diine Issa Yankoɓe ɓe kollitiɓe erima jaam duumiɗo nde arata e leydi Sénégal ko fate banggue sungoji jogorɗi wadde e nder leydi Sénégal tatto jaggama taw kadi ko ɓurnoɓe ɓattade maire mo wuuro Mermoz walla tan maire mo légal Mermoz woni Barthélémy Dias yadiɓe Khalifa Sall tatto ɓurnoɓe tumede taw kadi jinno dillinde leydi ndi ko fate banggue seppoji rendinde sukaɓe ɓen tigui teɓa subaka hanki lawa taw kadi teɓiɓe ko dadiɓe leydi Sénégal ɓe hinde dikka hen goto wiyete ko Habibou Mbop goɗɗo noon wiyete ko Harouna Sall goɗɗo ko Papa Konare kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gonɗen ɓe ɓenninama ɓe mbaali jamma ɓe gadiɗo to kaso gam oɗo saaha tumedeɓe ɓe jiɗiti ko dillinde leydi Sénégal
ha joni tonto Sénégal keddorɗena mayen jaha tonto Mbora kene foto wonde e jolirɗe nayya mbaɗi fitnaji mawɗi no fewi e maaje kaɗɗe leydi Mbora ha ganduɗa noon maayo hango leydi Mbora hokkiti ɓalli ɗiɗi caggal teskede caggal balɗe tati kene wona yimɓe jeetato jolima e maaje kaɗɗe leydi Mbora e maaje kaɗɗe leydi Sénégal caggal nde hollita e kala saaha wonande joguiɓe halfinaɓe nden kay kisala weyoji e kala saaha ɓe kollita maayo ngo ko finnugo kono noon yoga hen yimɓe ko yiɗɓe tigi awde jaha noon oɗon saaha kawra e gueɗe ɗe pewani caggal nde sukaɓe Sénégal naɓe jeeɗiɗo kalki e maaje kaɗɗe Kavera e nayi noon jiitama gartirama e nder leydi Sénégal ɓalli mabɓe mbirama toon ha joni tonto Sénégal keddorɗena mayen kaale fiyaɓe mburu oɗo saaha yidde mabɓe ko ɓeydude coggu mburu e nder leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate banggue gardigu ko fate jeygu leydi Sénégal biteɗo Ousmane Mbaye hollitiɓe kaɗama ɓeydude kala ko fate mburu caggal sifande nandiral wannode hakkude mabɓe e laamu ngu guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayya loccol mburu e leydi Sénégal taw kadi ganduɗa ko temedere capanɗe jeenayyi gramme jarata ko buuɗi capanɗe tati e koppareji e franc CFA so tawi noon woni ko loccol jarwol nogas taw kadi ganduɗa ne waɗa e muɗum kene foto wonde temedere e nogas e joyi gramme farine ko ɗum tigui jarata nogas capanɗe jeegom e joyi gramme ɗum woni ko jarata buuɗi sappo oɗo saaha noon kala ɓeyduɗo mburu e leydi he oɗo saaha laamu ngu ma faye mum kuule cattuɗe no fewi ha joni tonto Sénégal keddorɗena police dadiɗo ittama e gollorgal mum ha laaɓi biteɗo Pereira kanko noon saabi ɗum ko sakay nde o jogui sehil makko debbo caggal sehil makko debbo ƴetti reedu ɓe cuuɗi e sunde gam yaade bonnoyde reedu ndo caggal noon kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo gondena ñalawma hanki o noon kanko Pereira e debbo kala ɓe darima e yeeso ñawore kanko Pereira o noon dadiɗo o ittama e gollorgal makko ha laaɓi e sen gewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayinde Al Akhbar ɓe kolliti hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz udditi hormiti taw kadi ganduɗa ko laana mawka no fewi taw ko laana ka hinde deuxiéme génération taw kadi fewni ɗum ko golorgal bitegal somme leka kangal tigui fewni ɗum caggal noon laana ka kaka hinde DG kanka laana ka noon koko laana mawka no fewi aka qime e juutani makka sappo e nayyi ha fayna sappo e jeenayyi juutedi caggal nde somme leka kamɓene nde ɓe mbaɗi toon isin mawɗo no fewi taw kadi ganduɗa ko gollorgal guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayya laana kane no ken wona capanɗe tati tonnes taw kadi ganduɗa ko liɗɗi ɗum noon hollitama beele mawɗo no fewi wonande ɓen awoɓe liɗɗi e nder maaje kaɗɗe Nouadhibou ha joni tonto Mauritanie keddorɗena mayen kaali jayde Sahara Média ɓe kolliti batu hakkude ɓeɗo henna taw kadi ko lomtiɓe landaji lundo hakkude mabɓe gardiɗo sur safɗeji ndu leydi Mauritanie biteɗo Cheikh Weldu Beya ɓe jooɗoɗin ɓe jewtidi ko fate banggue yogay toɓɓe ha tenti ko fate banggue toɓɓere memtade tugnorgal leydi ndi tumane yogay sarɗiyankoɓe kollinno yidde men ko yo hoorejo leydi Mauritanie ɗaɓɓit dawal mum tattaɓala kamɓe noon lundiɓe kolliti ɗum woni tigui fartagui gam gañadeɓe kamɓe e nder leydi Mauritanie ha joni tonto Mauritanie keddorɗena mayen kaale jayde witen le kalam ɓe kolliti no mbiruno ɗen gardede kabruji meɗen fedde Mauritanie naɓe saaɗi ɓe yawari wurɓe tonto Espagne ɓe kolliti ɓe jadani wona to banggue miijoji wona kadi to banggue heɓtinde sarɗiyanke toɗɗaɗo Europe yo jooɗono Mauritanie naɓe tonto Europe caggal noon gon sumgo waɗi kay koye sarɗiyankoɓe IPR taweteɓe tonto sud sarɗindu leydi Mauritanie ɓe jadani hande ɓe jadani janggo fonno tigui suɓade sarɗiyankoɓe joɗontoɓe ɗumen to caggal leydi Mauritanie ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kono wona sarɗiyankoɓe laamu taw kadi ko laamu joɗigo ha joni tonto Mauritanie keddorɗena mayen kaale rimi sport ko jayde witeno ɓe kolliti ɗiɗo taw kadi ko fettiyankoɓe bal e nder leydi Mauritanie hen goto wiye Youssoufa Dafa goɗo wiye Ousmane Camara kamɓe noon ɓe ceedama tigui e ɓen yanoɓe e lumboyade ɗeɗo hen maaji ñande 1 janvier gam yaɓande tonto Espagne nokku biteɗo Nador toon tigui photoji mabɓe ceeda ene gasnon taw ɓe jeeya e capanɗe joyi tato suka taw kadi ko yoliɓe e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie
ha joni tonto Mauritanie keddordena mayen kale jayde witen al akhbar be kolliti warande gardido sen télé taw kadi ko wite el Mauritania jayde gardidum bitedo Abdullahi Wuldu Ahmed damoma be ngiti odo henna debbo taw kadi ko burdo battade landal londo RFD taw kadi nganda ko boydo e der odona sena biernodo mona bitedo mona mittudeya kam tigi itta e gollor galmuduma ciagalande tato ngitta ton taw ko bitedo Sidi Ahmed en wonde bitedo Ahmed Wuldu Hashena en wonde bitedo Mukhtar Wuldu Ilman bedo henna ngitta e gollor men kono ado gondena anda ka taw ko sabi odo henna debbo itta e gollor gala muduma sen ngiwi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi Mali to leydi Mali ne mbirinde gardinde kabruji medena fedde G5 Sahela tumande be dartini golle mabbe hitande ujunaji e sappo ya jettati taw wonno kono gase jena juin nde jonde Afrique nabe jodi tonto Noksata caggal mum non e jango musgo wadi tonto Sévaré e nder galle mabbe kambe be hen G5 Sahel nganda yobi pitali konin kobe yonbe no fewi taw kadi ko konin kobe G5 Sahel ko wana dum konon gardido konin kobe G5 Sahel taw ko birere général Hannan Wulde Chidi Mauritanie najo tawte tonto Bamako o holiti nyande no gase gondu lewru cagal nde yehi tonto Niger o jodi dimay hore joledi Niger woni Mohamed Issoufou be dañi yewtide tabbe kewde ne fewi o holliti gilnyande sappo e joya ndudo hen lewru ndu gondena wonande kay be do hen konin kobe G5 Sahel puditima golle mumen e nder leydi Mali kala ha joni tonto Mali keddordena mayen kale sandikaji tambibe jangde leydi ndi be kolliti be natni hofgo juude nyande nogase go ndudo hen lewru gondena woni tan nyande altinde be natni hofgo juude caggal nyande alende de be jodidi e laamu ngo ko tobbere wotere be nandiri tobbe keddide kala nandira kambe no do saha mo golen hanki tonto Bamako e wide Adama Fambo be kolliti wonande kay hofgo mabbe juude rewama no fewi caggal sukabe hewbe jahani e kolte ne kal janginobe hewbe e kaymen jabani janginede so wana lamugo hormo kuule de be cifundirno hitande ujunnaji didi e sappo e joyi wonno ko sappo e joyi e lewru octobre tobbe sappo de be jinno haaldede ha joni tonto Mali keddotodena mayen kale ha joni tonto Mali keddo jafudan tonto Mali keddordena mayen kale e hakkunde Nigeria mayen kal hakkunde Nigeria njawal mayen kal hakkunde Nigeria kameleydi Mali hakkunde Nigeria kameleydi Mali o de san lamu leydi Mali ne hettini ken foronde ujunnaje taw ko sukabe rewbe jiabe tonto Nigeria nana mbolokini tonto leydi Mali e wiide bitedo Julie Oka Donli taw ko gardido catala namten de gardido catal bitengala nam tip non ko catal leydi Nigeria kadawal sukabe rewbe danninede neli nelabe mako faton to leydi Mali ngam joddade halfinabe laamu leydi Mali be jewtidi cagande laamu Mali holliti odo saha mo golen dacci gole de kala e catal bitengal OIM mbele kadi be don sukabe kala mbawa nawtede tonto leydi men caggal hollirede ko trafic tigi be ngadira don yogay sukabe don dañi yewtide kambe sukabe be kolliti caggal de be ngadda to ndewi atigi be ngari ko yilade golle mbele be daña golle e nder leydi Mali ha joni tonto Mali keddordena mayn ja tonto Kajula tonne kadi jonde wonande wañobe kene foronde temi dido baño be mbadi jonde mabbe nokku bitedo nokku bite dumatene non ne tawe nder falde Kajula tonti be mbadi jonde mabbe dum non ko nyalawma heccanko e nder falde ansego kambe wañobe ko be temi dido baño ne wonde pelle godde kala be kawri be mbadi jungo e fandu ngam rende pitali besgoji mabbe e rende pitali ben jomen jawdele yahobe e nder falde nde kala ha joni tonto Mali keddotodena mayen kale leydi Mali nokku bitedo Kolenya ba nokku bitedo Kolenya nyafna nokku bitedo Kolonjiba ene tawe e nder leydi Mali Kolonjiba e wuro witengo ka non ene tawe e nder falde farako non to non caggal kayde finobe e nder wuro witengo ka caggal ne baton gambi mawdi no fewi ngam yilade kange nyande sappo ya nayndudo hen ndu gondena ken foronde luroji jondi no fewi mabbito ne yimbe yonbe no fewi ken foronde sappo ya jeedire neddo wasi hen fittando modum
modoma sappo e jeeɗi neɗɗo wasi fittando modoma taw kadi ko asannoɓe kanŋe e nder wuro witengo ka ko wona ɗum ko noon yimɓe ɗiɗo dañi dadde hen ɓenne kadi ko gañiɓe e gañande muste no feewi ko wona ɗum ko noon gouverneur mo Sikaso biyeteɗo Aboubacry Bagayogo yeehi toon yaade sete timmuɗo no feewi gam muñidde ɓen mayiraɓe ha joni toon to Mali keddorɗen ma en kaale gonnoɗo koninke ñukintoɗo mo laamu leydi Slovaquie taw kadi ganduɗa ko moltinoɗo to leydi Mali guila duuɓi jewtuɗi biyeteɗo Lubusa biyeteɗo Lups Kosika noon tigui woni inde makko tagal baɗal nga o wanno fewani toon to Slovaquie laamu leydi Slovaquie noon ɓooyi merade yidde hebdemo guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyya 1995 guilde noon laamu ngu ne rewi e makko yidde hebdemo omo molti noon leydi Mali caggal noon laamu leydi Slovaquie yiɗino tigui laamu leydi Mali tottinamo kono laamu leydi Mali hollitanoma tottinmo kanko noon wodda hama e yontere yawtunde taw kadi wadda ha ko toon to Bamako e nder galle makko kene wona sappo e joyyi neɗɗo ari e nder werlaji nayyi ene wonde mottoje ko ɓen tigui gaari kurli galle o ɓe biftimo toon ɓe nawimo ko wona ɗum ko noon hojjiyanke makko taw kadi ko biyeteɗo Youssoufa Keita addi kaytol laamu gam tigui joƴƴinande kaytol anda ka tawol dahaɓemo kono ɗo saaha mo gonɗen e koninkoɓe faabu kolliti ma mbat feere kala beele mbawa yitudemo e nder leydi Mali sen guewi to leydi Mali paɗen koto leydi Gambie caggal nde armeji kewɗi naati leydi ndi ha ganduɗa waɗi haala hewka no fewi dañi almami namdiɗo ɗo saaha yidde mabɓe kay ko yo lelawal waɗe e nder ɗiɗo hen armeji ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba Idi Sar ko noon tigi Imam Babali ko kilifa diine mawɗo tawateɗo ɗo e nder leydi men Gambi ene wayno noon caggal tan nde petelaji jiyaɗo e port mo leydi men Gambi e ñande 9 janvier fodde 253 petelaji ene ummi to leydi men Turki taw kadi jeeyi ɗum ko wiyeteɓe guard security ene wayno hoorejo mabɓe wiyete ko Aboubacar Diawara ene wayno noon ɗin petelaji tan de ene tawa e majji fodde 37 ɗe ganduɗa kadi ko ɓurɗi hulɓinade kanko noon Imam Babali waɗi namdal ngam hol tottuɗo yamirore ha ɗin petelaji wawi addede ɗo e nder leydi ndi caggal nde waɗanno khutba makko e oɗo aljuma jawtuɗo o wi tan de police aɓe ne poti wadde losko muɗum no hannirta ha ganda holko totti yamirore ha oɗo wawi adduɗo ɗi petelaji ɗo e nder leydi men Gambi oɗo Gambia men keso o noddi khalifaɓe diine ɓe kadi mo kala nde wawata tottirde konngol mum no haaldanno e laamu wonno ngu ɗo hanki ngu kontina kadi ene haala ɗum e nguɗo laamu sabu ɗum leydi men Gambia de ko leydi jaam leydi kisal ko leydi deƴre kadi leydi Gambia oɗo waktu sohli ko laaɓi sohli ko gandal sohli ko jangde sohli kadi ko to ɓiɓɓe mum wawata ñawdade kono de oɗo Gambia men keso wona leydi ndi ganduɗa ni sohli petelaji walle e ko nandi hen kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda koddanene Abouba Gambia waɗɗani Guinée Conakry Garcia ko bowal diwaji ngal Conakry dadiɓe yadiɓe Ibrahima Khalila Camara ɓe pawi juuɗe mabɓe suka gorko ɓe nanguinimo ken wona 4 kilo taw kadi koko wiyete cocaïne taw noon ɓe tawi koye nder sakuji makko taw kadi ko pafti dadeteɗi ko wiyete sentiraji ken foronde 159 sentira kala sentira mo waɗi hen ken foronde 29 gram taw ko huuɗo bon ko koɗo sa noon omo tawe e juuɗe dadiɓe leydi Guinée Conakry ha joni taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo télécom kanko noon hanki o yaltini konngol makko biyeteɗo Moustapha Mamadi Diaby o yaltini konnguli makko hanki tuma nde o dari e yesso jaydiyankoɓe o holliti oɗo saaha mo gonɗen hitande 2011 leydi Guinée ene yara noon ndiga piccal 4% ko fati e banggue ko carte taw ko sim téléphone taw sen kaali mbiyana 0 piccal 4% hitande 2019 aɓe jaara 33% oɗo san holli tan pissuji pewnaɗe e nder leydi ndi jogui pisi ɓuuri hewde hay ɓesgu leydi ndi caggal oɗo saaha limama kene wona ujunnaje sappo kene wona million ngaji kene fonde million ngaji 12 piste fewnama taw ko carte sim e nder leydi ndi tene kala ene gollore ɓe namdimam noon ko fate banggue 4G holko saabi haɗo ɗo gonɗen leydi Guinée ala 4G wo holliti ɓen opérateur économique en taw kadi ganduɗa ko joguiɓe ko fate banggue galleji
noddir kon ɓe ɗaɓɓiri ɗum laamu ngo kono laamu ngu jaɓani to tawi ko wiyete licencié ngam oɗo saaha ɓe mbawa dañde ɗeɗon gueɗe sen giwi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena toon to Côte d'Ivoire jangguinoɓe leydi ndi catal bitegal COSEF kamɓe noon ɓe natani hofgo juuɗe ñalawma hanki ha fayenma hande kala ɓe kolliti haɗoɗo aljuma kala ñande hanki ha fayenma aljuma hay goto jangguinta e nder Abidjan haala kay leydi ndi taw koye guure mawɗe no fewi ɓe kolliti noon oɗo saaha yidde mabɓe ko laamugo yoma hande galleji kotki ko wiyete logement tene kadi moƴƴina gonka mabɓe so tawi moƴƴinani on saaha hay goto mabɓe ruttotako e jangguin leydi ndi jafuɗana nder leydi to tonne kadi ko suka gorko biteɗo Watar Haruna kam tigui teɓa toon tawa e makko noon ken fonde 15 taw kadi ko morle cocaïne taw ne fotta wonde 1 kilogramme kanko noon o wonoti ko yaade omo yeeya yimɓe makko e nokku biteɗo nguttugo noon ne tawe e nokku biteɗo Soko ene tawe e nder falde bonno o ku bonnuko ɗum noon koye nder leydi Côte d'Ivoire tawete oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe to Ghana yaltini oto mum keso taw kadi ko oto mobile mo Ghana biteɗo Kantanka kamɓe noon oɗo saaha ɓe pewni otoji ɗiɗi mo jarmum ne wona 23 millions laamu ngu holliti ma sottu ɗiɗon otoji Nigéria taw kadi kole conseil national d'état Nigéria hanki ɓe jooɗidima Mohamed Buhari taw kadi ganduɗa ko sattude oɗo saaha yidde mabɓe kala joɓernoɗo e nder leydi ndi jobdi ɓurdi famɗude taw ko 27 000 naira kene fota wonde oɗo saaha mo gondena kene fota wonde oɗo saaha mo gonde ujunnaje 9 koppreje France CFA jobdi ɓurdi famɗude ko ɗon foti hadde oɗo saaha mo gonen ko wona ɗum ko ñalawma hande o noon sarɗiyankoɓe leydi ndi maɓe jooɗo toon to sur sarɗeji gam lawɗinde ngal ɗon kuulal jobdi ɓurdi famɗude leydi Nigéria oɗo saaha ma tongue e ujunnaje 9 to Gabon sukaɓe tato teɓama toon tumaɓe ene ɓuuri battade lundo ngo kono ko teeɓiɓe ko dadiɓe hinde peesi taw kadi ko yahoɓe ene mero yimɓe ene ketto ko yimɓe kalata taw kadi ganduɗa ɓe tuuma juuɗe mabɓe ene moddi e kuddata bannoɗo jeeɗiɗi nduɗo hen lewru e nder leydi Gabon tan to RD Congo paɗena Félix Tesi cikkidi kam tigui jogori janggo darade e yesso taw kadi ko yoga e ɓesgu Congo naɓe kame lamɓe Afrique naɓe jogorɓe tawtorede ambassade États-Unis d'Amérique kame ambassadeur mo leydi France nden tigui o wondata o wawa lomtade oɗo hen biteɗo Joseph Kabila e rama noon ɗo hen lundi biteɗo Faylu yo jab defeɗa muɗum to leydi Égypte konin koɓe Égypte kolliti jooɓima pittali capanɗe 9 taw kadi ko hakka taw kadi ko ɓeɗo witeɓe takfir noon ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɓe kamɓene ɓe kollitiɓe mbaranama ken wona koninkoɓe jeeɗiɗo taw kadi koye pelodiral bandungal toon to Sénaya ɓe kollitiɓe nangui ken wona 140 taw kadi ko wat boniɓe ɓe duppi toon ken wona 50 werla taw kadi ko werlaji wat boniɓe e nder leydi ndi oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaɓeri sawto Ghali Abouba ma en jaha to Autriche États-Unis d'Amérique kame richi Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar ko noon tigui kabaruji men joolam jaabiri koto leydi Australie puɗotoɗen e nder wuuro wiitengo Aysantande ko to funnague leydi Australie ko debbo goto jarannoɗo debbo nayejo jarannoɗo duuɓi 86 ko kañum gondunoɗo e cafro gondunoɗo e infirmiére mum woni tigui kalfinaɗo ko fate cellal ɓallu mum mbaɗannoɗo promenade e nder wuuro ngo ko kañum tigui bifta kadi ko nangue e hoore kellew e nder hakkude wuuro ngo ko sagataɓe ɗiɗi noon gari e werla mumen mo hinde limousine gaari yeeso mabɓe ko ɓen tigui biftimo jolnimo e werla he jaadi e makko ha e oɗo saaha joni noon hay goto anda holko saabi ɓe biftirimo police leydi ndi noon nana dari lan e nder jokli e foof ne mbaɗa losgoji mum beele ɓe ganda biftiɓe mum ɓe ganda kadi holko saabi ɓe biftirimo e teskama noon kanko debbo nayejo biftaɗo omo jogui ɓiyiko goto tawa kadi ko kañum halfina boñ mawɗo no fewi taw ko boñ kalfinaɗo ko fati e ngaalu famille o noon galle o ɓoti endam mabɓe ko hewɓe haalis no fewi ene sikka noon ko ɗum addanimo biftede gam yidde namdade ko wiyete en son woni tigui jeenari walla mbuñari koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen to New York sukaɓe rewɓe ɗiɗo he goto no wiyeteno Talla keddiɗo o ne wiye Rottana Fareya koɓe sukaɓe rewɓe sawjinaɓe ko miñiraɗo e mawniraɗo hen goto ene yaranno e duuɓi 16
keddiɗo o ko duuɓi nogas e tati ko miñiraɗo e mawniraɗo kamɓe ɓe gurno oɗo saaha foof ko nder dowlaji tentuɗe amérique ɓe jiitama noon kamɓe ɗiɗo foof ɓe tawa e nder weyndu mawdu no feewi eɓe maayi tawa kadi kamɓe ɗiɗo foof koɓe haɓɓodiraɓe eɓe kuccodiri ɓoggine kaɓɓa e mabɓe celtine ɗi habbira e mabɓe eɓe maayi eɓe kuccodiri yimɓe hewɓe noon miijino tigui koɓe waraɓe kono losgoji ɗi kolliri wonde koɓe wartiɓe e nder ko nder dowlaji tentuɗe amérique noon rumeur uji kewɗi ne circulam wonde kay ɓe meeɗino namdade ko wiyete asile politique gam yidde hebde kayitaji ɓawde wurtu heddade e nder leydi hen caggal noon de ambassadeur leydi mabɓe tini ɗum waɗinoɓe tigui menace woni hulɓininoɓe ko hulɓinde kadi jinnaɓe mabɓe wonde ko waɗoɓe ɓe refoulé so tawi kay eɓe jokki e namdade ko wiyete asile politique ambassadeur mabɓe noon yeddi kan haala ha soori ladde koto leydi Russie cakkitoɗen en kaalino ñalawma men hanki ko fati e ɗiɗo batoji ɗiɗi tawa kadi ko batoji cumɗi hakkude maaje kaɗɗen e nder diwan Crimée e nder diwan Crimée to wiyete détroit de Kerch ñalawma hande o noon hollirama tigui wonde bilan mayɓe o ɓeydima no fewi saabu hanki ko mayɓe ɗiɗo ɓe kollirno e ñalawma hande o ɓe kolliri tigui fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen batoji ɗiɗɗi noon hen ɓe gonno tigui ko nder maaje kaɗɗe to Crimée tawa kadi ɗi gonno tigui koye hen wato goto wonno e décharge de gaz ene watta e bateau keddiɗo o ko ɗon tigui ruppiti jeygue kanji batoji ɗiɗɗi foof noon ko leydi Tanzanie jeyɗi e oɗo saaha bilan mayɓe ene yara e yimɓe nogas. jolam jaɓeri haali abouba to leydi gambi koddinene abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon jiɗe mon sir mon sar abdoullahi sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena